bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum no gonɗon e no gonirɗon en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe nonan ɗumen ha gartuɗen ɗo hande waddude bandiraɓe émission mabɓe Sénégal men ɗo henne e Winndere-tv ko yettude Allah e yettude on e ñaganaɗo Allah moƴƴere nde tawno oɗon jaggi e liggey o guila ɗo fuɗɗi ha ɗo yarateɗo kadi mbiɗen ñaagui mon kadi yon ɓeydu wadde abonné ɓeyɗon wadde partagé kadi liiron vidéo ji ɗi nde tawno ko onon goni doole amen min ceerata e wiide noon min calminimo kala ɗo wawi wonde ene wawi wonirde hay goto min goppani dendagal ɓe ganduɗa ko abonné ji ɗi oɗon foof oɗon mbiya golle mon jooɗi peewi émission Sénégal men hande ruttoto seeɗa e joljole ɗe ganduɗa jolino e nder ɗeɗo jonte bandiraɓe hande hay goto humpaka holko joli walla ko jolno hakkude omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi Sénégal Basirou Diomaye Diakhar Faye kañum e Ousmane Sonko kadi yimɓe hewɓe hay hunde ala ko woni haaju munen ala ko woni yidde munen so wona wonde yo luural wat hakkude mabɓe yo caɗele mbaɗa hakkude mabɓe kañumen ko nden ɓerɗe munen mbawata ɓuubde Allah andi holko jomunen komori kono sinno ko sago munen yo échec wat yo luural wat hani yo neɗɗo mo ganduɗa kañum woni premier ministre yo wat démissionné walla omo ganduɗa kañum woni président de la république ni yo riwmo ene waɗi yimɓe hay hunde ala ko woni yidde mumen so wona ɗum joni noon enen holko dañeten e ɗum so tawi eɗen jogui yimɓe kañumen gardani en ndenanta en kala ko ganduɗa ko ɗum ɗo woni nafoore leydi ndi ndenanta en kala ko ganduɗa ko ɗum ɗo woni ko hisnata ɓesguji men so tawi hay hunde ala ko woni miijo ma so wona Allah ne wawi luural waɗa Allah ne wawi caɗele mbaɗa an hay sinno ka julɗo mo ganduɗa gueɗe ma ne poti ƴewtede ta alay saago paamen enen en ngala intérêt haydara e ɓeɓe ganduɗa ko kañumen goni ardeɓe leydi ndi luural waɗa hakkude munen ko yettude Allah ene wiye noon o mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko e Basirou Diomaye Faye ɓe jooɗodima ɓe jewti ɓe nanodiri paamodiral waɗi haɓe jokka golle eno wayanno ko wona ɗum hay ɓeɓe ganduɗa ko bureau politique Pastef jooɗodima e omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi Sénégal waddi eɗen jogui jorto moƴƴo eɗen jogui fandare moƴƴere kono noon safrude tuure ha daro wona ɗum woni ko jojji ko safrude kene adda tuure ɗo yarete fanni ina jokki coalition Diomaye mo ganduɗa ardi ɗum ko Aminata Touré fanni ɗum ene jokki ene wiye yimɓe yo ngar mbaɗa adhéré yimɓe yo ngar jokko e oɗon coalition kadi coalition goɗɗo ene wiye apte onde kadi ene jokki woni coalition Pastef fanni ɗum ne woodi hay sinno ɓe pottini moni foof ene jogui mofandu kadi ɗo yarate leydi ndi sohlani dillere coalition ngaji saabu ala fo ɗo paaɗen e élection ngaji ko famɗi fo eɗen keddora duuɓi tati pour élection hande leydi ndi sohli ko liggede hande leydi ndi sohli ko hono mbatten ha jangde nde yaara yeeso leydi ndi sohli no mbatten ha cellal ngal ɓeydo leydi ndi sohli hono mbatten ha économique leydi ndi ha ɓeydo leydi ndi sohli holno mbatten ha ɓeɓe ganduɗa ko wiyanoɓe manan ƴetti ngaluji leydi ndi ha ande ko gonga walla ko fenani kono leydi ndi sohlani wadde coalition ngaji ɓeni mbiya fodde wonde mouvement ji capanɗe naggam ngare amen ɓeni mbiya naggam are amen wona ɗum woni ko jojji hande ɗo yarate soko tawi ala fo ko ɓe kilni so wona ɗum leydi ndi ɓeyto tan ko musde kadi min e yiyandami hakkillam dabɓo hande ɗo yarate mi yiyani foof holko saabi mi yiyani fof holko jari Pastef e wondiɓe mum gongira e gonga holko saabi Aminata Touré ene dillina hakkude mabɓe kañum e Aïda Mbodj ene dillina hakkude mabɓe hani ene wiye eɓe certi hani mone mabɓe kala ene jogo mofano saabu ala hen fof ko woni dalil saabu ɓeɗon ɗiɗo pop ko waɓɓe carrière mumen politique ko wiyete leydi ndi bonande guila 1960 ko pop juuɗe mabɓe jaltani hen
sabu wone mabɓe naati politique gila hay goto anda sabu Aminata Touré sa ƴeewi wonduno koye Landing Savané Aminata Touré wondi o mo ganduɗa kañum woni Macky Sall président de la république holko Macky Sall waɗanani Aminata Touré ko holɗum o waɗimo premier ministre o waɗimo ministre de la justice o waɗimo président conseil économique social et environnemental o waɗimo envoyé spécial holko lurdi Aminata Touré e président Macky Sall so wona poste président à l'Assemblée nationale eɗen poti famde ɗon Aminata Touré hay hunde ala ko ɓendi e yeeso muɗum ko wona nafoore mum wona leydi ndi waɗi ɓe intéressé seni wiye leydi ndi hande waɗi caɗele seni wiye leydi ndi hande régime ɓennuɗo o seni wiye régime Macky Sall leydi ndi dañi hen caɗele seni wiye hande ko ɓen gaddani en tolnade ɗo tolniɗen ɗo Aminata Touré junggo mum hen sabu postoji responsabilité pattam lami o ƴetti ɗum neɗɗo wattake ministre de la justice wiye ka pamaro neɗɗo wattake premier ministre wiye ka pamaro waddi so tawi wonko Aminata Touré en Aïda Mbodji en wonko mbawno hay sinno ene mbawno kam ala ko mbanno ɗo ko memoto ko yiyato hande ha ene wiye ɗum ɗo ɓe gollima ɗum kadi hande haydara ala ko ɓe mbawi ɓeydude e politique passif haydara ala ko ɓe mbawi ɓeydude e darde Diomaye Diakhar Faye hay hunde ala ko ɓe mbawi ɓeydude e darde Ousmane Sonko haydara ko ɓe mbawi ko ɓe gaddi ɗum holɗum wadde feere ha pulɓodiral waɗa wadde feere ha haqqillaji ceerta natta wonde haqqille goto no wano gila adan kono ɗo yarete hay hunde ala ko ñagotoɗen ɓe so wona yoɓe eto ɓe gona gotum ɓe mbaɗa concentré ɗum ɗo woni ko ganduɗa ko nafata leydi ndi ɗum woni ko nafata leydi ndi hande kam so tawi tan ɓe kilni ko wadde coalition ngaji ɓe mbaɗani ɗum e place mum élection suwa taw ene woɗɗi joni noon goɗɗum ko jiiɓi hen haqqillam so tawi wiyama ɓe kawriti ɓe nanodiri Ousmane Sonko ma ƴettin liggey muɗum ni no hande ma dartin conseil mo wonno e dow mum hande ma o yaa conseil ministériel hande ma o tawtore ɗum kono soko tawi coalition ngaji ɗi ene jokki wiyede binditoɗe gande ɗo paɗen ɗo ala ndiyam gande ɗo paɗen ɗo ala ndiyam kadi soko tawi en kaldat gonga so tawi en kaldat gonga hande ɗo yarete so tawi président de la république walla Basirou Diomaye Diakhar Faye yiɗi darnude coalition goɗɗo wonko waddata bandiraɓe wonko waddata mboɗo sikki parti ƴettuɗoma waɗma candidat dusma ha garɗa paale on ala ko foti mawnude e yeeso ma ha ɓuura ɗum so tawi en kaldat gonga te ene waɗi yimɓe wiyoɓe wona Ousmane Sonko suɓimo walla Ousmane Sonko koko ande hoore mum suɓimo yimɓe yo duttin hakkillaji munen nde Ousmane Sonko waɗata vidéo ene suɓimo nde suɓimo ko gila nde udda galle muɗum ma won hedde lebbi limtinɗi nde affaire candidat ɗi ari Ousmane Sonko e Basirou Diomaye Diakhar Faye enen pop eɗen poti wawde darade Allah ne wawi jaam dañe so jaam dañaka ko enen perdata hen ko enen mbomoto hen yiɗoɓe yoɓe lurduɓe yiɗoɓe yoɓe pulɓodirɓe hay sinno ko Sénégal naɓe hay sinno ko julɓe hay sinno ko moƴƴuɓe jiɗana leydi ndi jaam jiɗana leydi ndi jaam leydi ndi hay hunde ala ko wawi hande yaltinde ɗum ɗo woni ɗo so wona nanodiral waɗa nanodiral noon gila dow e ardiɓe ene tello ha yetto famarɓe doole so wona ɗum ko caɗele ɓole dañeten yo allahu lamɗo o dandu men noon e ɗum hande soko tawi eɗen beela eɗen metta eɗen jaaɓi eɗen cali hande ko Pastef waɗata incarné e leydi ndi ko ala parti politique baɗowo ɗum ala parti politique hande baɗowo ɗum heddi noon haadi ko kamɓe goni ɗo e seɗen jiiɗi e seɗen gañi etoɗen kam duwono ɗemɓe woto ferguitere wat etoɗen duwono ɗemɓe woto ferguitere wat kadi min mi wawa jabde mi wawa yaadude
hande ko wayno honorable député Farba Ngom en yo jomum en jagge mbaɗe e kasoji fodde wonde lebbi 9 nene jooɗi ene tuuma mbiya won bonande mbaɗi e ngalu leydi won woɓɓe ɓe ganduɗa ene tuuma ko ɓuuri ɗum ene goppe ene jaaha e haajuji mumen mi wawa famde ɗum mi wawa jabde ɗum mi wawa famde ɗum mi wawa jabde ɗum joni noon holko addani Farba Ngom en e waɓe no munen yo gone kaso lebbi limtindi waɗa ɓe ganduɗa ene tumano ko ɓuuri ɗumen bonde keeɓi liberté provisoire wonɓe ganduɗa ene tuuma ko bonande bonde to banggue ngaalu ko ɓuuri ɗum bonde nene galleji mumen jooɗi ne ñam maaro e nebam yimmi wawa famde ha ɗo ɗo yarate holko woni hande il est temps yimɓe ganda Farba Ngom e ɓesgu mum anda holɗo heedi koko yonti Farba Ngom ande holɗo heedi ko yettude Allah noon hay hande e subaka he en keɗima e journoji ɗi wonde Farba Ngom wiide hande ɗo ɗo woni ene selli ene e jaam ala hay goƴa gooto ala hay goƴa gooto hande ko ɗum journoji ɗi waɗi hen haalɓe ɗum wi o waɗi recevoir sehilaɓe makko e bandiraɓe makko toon e pavillon spécial wiidemo omo e jaam omo ñaama omo haara omo lelo omo ɗaano o ala probléme kadi alay sago yimɓe haaloɓe won kabaruji ɓe tellina bal o less saabu soko tawi a nani Farba Ngom sellani joni maaya so renaki maayat prison mbiyata mataw hankadine ko maayde nde ƴetti koyɗe ɗe yeehi ha yettima radorde o sellani soɓe jaltinanimo ko maayo ko baɗowoni ɗum wona kabaru kadi yimɓe yo kaal gonga yimɓe yo kaal gonga yimɓe yo daro lan haɓade yo Farba Ngom yaltu so tawi ko toñaɗo yimɓe yo daro lan haɓade yo Farba Ngom yaltu so tawi ko toñɗo ɗum pop e waade noon yimɓe yo daro lan justice yo waɗa fodde mum yimɓe yo daro lan mbaɗa pelle hono no comité pour la résistance populaire waɗirta ni darade guila law ha ɗo ɗo yarete Farba Ngom beele ene yiya boowal kono darade tan ne waɗa way sam walleji ene haala ko woodani o sellani o wonde e cardiaque o wonde e ɗojjo to woni ɗo o wawa haydara tawa hay hunde ala ko woni gonga onon fof on nani journo hande ko wi Farba Ngom wi ene e jaam ene ñaama ene haara ene lelo ene ɗano yo Allah o lamɗo o yaltinmo kadi sa yi Farba Ngom adat haqqille makko ne yeedi haydara ala ko buuse haqqille makko ne yeedi te omo jaaɓi Allah non seulement haaldemo ɗum nde ni hay so haalano ɗum sa wiye makko pup a andat Farba ene jaaɓi Allah omo jaaɓi ko yane makko ko sa wiye makko pup o dérangeaki haydara haqqille makko ne yeedi yo Allah ɓeydanmo ɗum yo Allah sellinmo sembinamo somo yalta hande yo Allah sellinmo sembinamo haw taw ɓesgu makko boowal so janggo yo Allah sellinmo sembinamo haw taw ɓesgu makko boowal minen ko ɗum woni komin ñagoto saabu dendagal ko jiimi ko arno wadde mo visite e groupe mo tawtatonomi o moni kala ndewo o jagge jungo muɗum kaari no mbaɗɗa o salmini ɗum ene waɗi e musidɓe makko ni ɓerɗe mumen kecciɗi ene goya o wi ɗum kanko woni ni e wajat ɗumen hankadine goppeɗe makko dine en ɓenni étape woodu ganda Farba ne tiiɗi c'est un homme extraordinaire waɗi yimɓe ummiɓe caggal leydi ko wayno Mauritanie ɓe meeɗa fawde e Farba yitere kono nande baɗal makko nande wondemo neɗɗo tiiɗɗo nande wondemo neɗɗo moƴƴo nande wondemo neɗɗo baɗowo kala liggotoɗo jomumen jaɓɓi koyɗe mumen gaari keeɓi permis ji beele en jiyamo calminamo duwonomo ɗum ko gueɗal won natawo kaso won toon duuɓi nogas yimɓe tato ƴeewoyta ɗum won natawo kaso wona toon ha maaya ha ƴette nawe bammule wirne yimɓe tato ƴeewoyta ɗum mbiɗo sikki eɗen foof eɗen poti artirde haqqillaji men ganden prison Farba Ngom o won goɗɗum ko findinta prison Farba Ngom o won étape goɗɗo
payaɗo prison farba ngo mo won lawol gongol jogorgol darade ko gueɗe goɗɗe wonmo kaldannomi ko nafata mbimi mi wiyani so tawi a yiiɗi laamade a yiiɗi wadde maîtriser won diwanuji ha tengte diwan Fouta mi wiyani so tawi a ya a liggodirani e farba ngoma heɓata mi wiyani noon kono noon a heɓata ko jiɗɗa ko sa liggodirani e makko 100% a heɓata heddi noon bandiraɓe ko gartiren haqqillaji men wonɓe ɗo ɓe laamiɓe e laaminoɓe e jogoroɓe laamoyade ɓe kamɓe pop ɓe garde e laamu he koɓe pewno leydi ndi kamɓe pop soɓe pewni leydi ndi ɓe pewnini ko enen wadde duwono ɗemɓe yo Allah walluɓe yo Allah jagganɓe yo Allah fewnanɓe komin mbiyata noon oɗo régime ha ɗo yarete minen kam diwan Fouta so tawi haɓe jogui toon représentant ji ko wiite ko yimɓe tiɗɓe yimɓe kele yimɓe wawɓe tottude yimɓe information ngaji walla ko yimɓe wawɓe addude won projet ji won ha en wiye c'est de quelque chose palpable et visible minen kam min cuwata o yiide wasata noon wasata de kono minen kam ko wiite ko yimɓe tan ɓuttiɗɓe to banggue politique ko yimɓe tan ɓuttiɗɓe to banggue état ko yimɓe tan ɓuttiɗɓe wawɓe darade mbiya mana yimɓe ndewa ɗo wawɓe yimɓe darade wiide yimɓe ko naggam mo woodi walla ni wawɓe wiide yimɓe gara min cuwa yiɗ ɗumen toon suwa taw de suwa taw état o yo wattu hakkille mum e leydi ndi pop yo wattu hakkille mum e johli ɗi pop kono yo wattu hakkille mum e projet ji kewɗi dartiɗi to banggue Fouta haalana min holko saabi projet ɗi darti ene waɗi hen projet dartini ɗumen ko surfacturation ngaji ene mbayno leydi surfacturation ngaji ne mbayno leydi hunde fotata liggolede million ngaji 5 wiye ko million ngaji temedere ɗum ɗon foof nene hen kono noon ko ɓuuri ko jojjude ko information ngaji laaɓɗi hol rokkiroɓe information ngaji wiyeteɓe ko jeeyaɓe toon ɓe sa jeeyama Kaolack woto Kaolack naɓe kumpi sa jeeyama Diourbel woto Diourbel naɓe kumpi a jeeyama Matam woto Matam naɓe kumpi kono noon yimɓe goni koye niɓɓere to on banggue yo Allah wallu ardiɓe ɓe yo Allah jagganɓe renanaɓe Basirou Diomaye Diakhar Faye Basirou Diomaye Diakhar Faye e nder oɗo régime min en tant que ɓiɗɗo Sénégal naji ɓiɗɗo leydi ndi e nder oɗo régime min de mi yaadani kala mo ganduɗa won tuuma muya gonɗo e dow ma gona e nder gouvernement min mi yaadani hen min so mboɗo jogui gueɗelame e leydi he min mi yaadani hen monsieur le président walla monsieur le premier ministre min de mi yaadani kala neɗɗo mo ganduɗa ka tuumaɗo wooda noddaɓe mbaɗe e kasoji wooda wonɓe galleji munen kala tuumaɗo kala projet jaltu walla kala dossier jaltuɗo yo rewe ha laaɓa ande kaari ko wiyano bonni ko bonnani walla kaari ko wiyano bonni ko kañum bonni laawol rewne e dow mum wasa wonde ɓe ne piye ene pette ene coke ɓe ene moome ene ñammine nebam min de mi yaadani kala baɗɗo bonande heɓa gueɗal e oɗo régime tawa fawaka e laawol yo fawe e laawol so tawi ɓe mbawa fawde kamɓe fo e laawol ɓeɓe jaggi ɓe yoɓe goppu ɗumen jalta boowal jaaha laabeji munen walla kamɓe poɓɓe pawe e laawol ni tan foti min mi yaadani hande ha ɗo ɗo yarete mi yaadani e neɗɗo mo ganduɗa aɗa tuuma bonande woda ko gonɗa e laamu ngu woda ko gonɗa hen min jaadani hen hande mi yaadani hen janggo mi yaadani hen hande mi yaadani hen janggo bandiraɓe so waɗi gantiɗe haala he min ñaaguima yafuya so longere mawde wari nokkuɗo wawa ɗum jomum yilno ciao peace and love ha lawol gongol